Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Yawpindi TV on calminama e oɗo subaka talata moƴƴo malaɗo iɗum woni nogas e jeenayyi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas calminali ɓurɗi tedduɗi ummade amen fewde moɗon ene gasa woni moon namdo hande Amadou Moussa ne heedi ko junggo ñaamo place Aissata Ndiaye kono wonko jeeyi on sababu musidɓe tedduɓe jeeyi sababu wode ko jaam eɗen bismoɗo banimen debbo mo ganduɗa kañum tigui wattarɗo hen ha joni hono dusde en e plateau o wiyete ko Dieynaba Ndongo Dieynaba Ndongo bisimilla ma calmodira e bandiraɓe ganduɗa ɓe ko Pindi TV bisimilla ma kadi aussi e plateau Roɓino Diayndeji garowo kala subaka altini ha aljuma sikki ala ko salmindemo debbo mo jumdonde sen sorogo jaam Allah walema no wale jaam Amadou Moussa assalamu aleykum bandiraɓe e hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Yawpindi TV mone mana kala salminama e inde muɗum ene wonde e mba yettode muɗum ko adi ɗum ko yettude e Allah e julde Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kokkuɗo men fartangue darade ɗo hande e yidde dusde bani men gorko hen gorko Mouhamadou Hunare Amadou Moussa Anne on calminama on juurama ha yesso inchallah ko noon tigui mi wima a jarama golle ma jooɗi peewi ɗo mbiɗa gorko Mouhamadou Hunare ɗo ane wima debbo mo jumdonde sina toro gural maysa ari ɗum ɗon ko wajiɓe mbiyata noon e jogui to joftata sikki ala ko weltanadema wiidema kadi bisimilla e plateau o sikki ala so tawi hande ɓenni ko an daroto place o darimi ɗo place Aissata Ndiaye e on saaha mbawen tigui jokkude Roɓino Diayndeji ɗum ɗon noon banimen debbo omo ganduɗa ko Dieynaba Ndongo onon foof oɗon mbiye yo on mbimo bisimilla saabu ko kanko tigui lomtoto en ɗo lomtanto en ɗo Aissata Ndiaye hande arti kala so Allahu lamɗo jaaɓi no kewɗen wiide kala subaka ciftinen kadi omo selli omona e jaam ɗum ɗon noon koye foftere makko o woni wadde ko oɗo tigui lomtotoma woni Dieynaba Ndongo ballon en wiide bisimilla min to banggam mi wi bisimilla mi wimo kadi galle Allah galle makko sikki ala Dieynaba Ndongo natanten ko Roɓino men Diayndeji hande eɗen gandi jahande leydi Sénégal kala piniri koko yewti ko e ustare nde ganduɗa nde heeɓi ɗum leydi men Sénégal woni to banggue général Mamadou Nia kono kadi Idrissa Diallo maire mo Dalifort ɗum ɗon noon mi himnuma dokka en hol jayde poten fuɗɗorade e oɗo subaka e Amadou Moussa ko adi ɗum min wima mbah eɗen mbiɗa andi waɗoɓe ɓe commentaire uji walla hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe mon mbiyan bisimilla moɗon mi wi mon mbah tigui ko wona ɗum ko hande machallah en gari ɗo yeyte dusde gorko Mouhamadou Hunare Amadou Moussa Anne mbeɗa namdo ma holko Diayndeji ɓuuri finirde hande no woɗi jayde ɗinen kaali joni joni mbiɗen ɗi piniri koko yewti ko e ustare nde ganduɗa nde teskama tigui e leydi men Sénégal woni gustugol général Mamadou Nia kono kadi e mo ganduɗa ko biteɗo Idrissa Diallo kañum woni maire mo Dalifort haysono tawi toɓɓe goɗɗe ne tawe hen kono kadi ma en guddir ko yewti ko e fait divers no kewɗen wadde e kala talata ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko jayde ɗi piniri e oɗo subaka hande Dieynaba ko noon tan batten wadde udditiren Le Soleil ko noon tigui jayde guendiri nde e oɗo subaka hande ari de koye ustare oɗo général Mamadou Nia ɓe kolliti wonde ko Sénégal wasi hono koninke mawɗo to banggue hono masalahaji ha tengti noon eko ardino ko wiyete hono dialogue politique kowona ɗum ɓe garti ustare mo ganduɗa ko Idrissa Diallo kam tigui woni maire mo Dalifort Foray ɗum woɗɗani en ɗo kono kadi ɓe gaari e wirwirde hanki waɗande toon to hono Medina Baye o wiyete ko Seyda Mariama Niass on ne wirnama hanki e Sara Ba mum hono biyeteɗo Baye Niass e payen to jayne men Le Quotidien oɗo subaka hande kañum ne arti e birnogol mo ganduɗa ko général Mamadou Nia ɓe mbi tan de ko ɗi konngudi fin de mission wonde kewa mo ganduɗa ko gardinoɗo ɗo hono ko yewti dialogue politique walla dialogue national leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde noon komo accitagal makko hono on ɗon dialogue politique kono ɗum jeeyi sababu noon e subaka he jande ganduɗa nde ko Le Quotidien arti e entretien mawɗo moɓe mbadduno e makko komo ganduɗa ko général Mamadou Nia ene tawe e helloji 4 e 5 e nde jayde quotidien Le Quotidien jayde L'As Quotidien ene wayno ari hen e oɗo subaka hande kañumne kadi ɓe ari noon ko yimɓe ɗiɗi ɓe ganduɗa keeɓi ruttade woni kooti e jomumen omo ganduɗa ko général Mamadou Nia wondude Idrissa Diallo maire mo Dalifort foof de ko hanki on kabaru yani wonde ɓe kawre e ladial ɓe jayde noon holliti wonde no wayno de ko hakkillaji dariɗi woni ko yiya e mayel ɓe ganduɗa ɓe kay ko yimɓe noddirteɓe VIP woni yimɓe ganduɗa ɓe kay ko mantiniɓe kono kadi lolluɓe kono ɗum jayde nde arti ko yewti ko hande e wirwirde oɗo biteɗo Seyda Mariama Niass ɗum ko hanki toon to Medina Baye jayde Vox Populi nden ɗon jayde o subaka wayli sawru mbaggu Dieynaba nde wayno nde arti ko yewti ko e toon to assemblée nationale ɓe kolliti wonde de ko on galle fuɗɗima ha joni wadde tabal mawgal e ko yewti momtude hono ɗin ɗon ville uji leydi men Sénégal ɓe joopi hen noon ko ville uji 10 ɗi ganduɗa ɗi hande ina kay mbatte ko wiyete ko hono commune ɓe kolliti wonde noon maître Oumar Gueye limti hono toon to Saint-Louis Thiès Touba Mbour Ziguinchor Kaolack Kolda Tambacounda Kédougou e Matam so wiide makko noon kanko jaago
jagorɗo ne wayno ɗeɗo guure biyade battade viluji ne wayno hay hunde ko wawi ha joni ɓeydude to banggue ɓeydari wonande hono gartam leydi Sénégal. jayde enquête nden ɗon ne arti natal on ɗon Oumar Gueye jagorɗo tambiɗe ko yewti e fannoɓe ko liti wonde de ko ganduɗa ko wonde wonko yerodiri tawide ɗum ɗon wona noon wayi ɗum ɗon noon ɓe warti ha joni limtude ko fate banggue ustude kala ko fate banggue hono gueɗe guure ɗe ganduɗa ɗe ko biyade hono viluji ɗi kanko Oumar Gueye noon o joppi ko guure sappo ɗe ganduɗa jayde Vox Populi limti ɗum ko ɓoyani ko jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde oɗo subaka hande ari ko e fannu goɗɗo ko wiyete pédophilie ɗum ɗon noon ko sarani ɗum tan ne wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe contreɗe ɗe ganduɗa ɗe hono potani wadde kañumen mbaɗi ɗum ɗon noon ko goto mo ganduɗa kay tawi ko tubak jangguinanoɗo sukaɓe walla ni toppitanoɗo sukaɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe enfant de la rue sukaɓe wonɓe beddaɗi ɗi kañum de yiya ina waɗi ɓeɗo sukaɓe gueɗe contreɗe manam ina wondi e mabɓe so en kutinimengol konngol en jafnima bandiraɓe yiiɓiyankoɓe hettiyankoɓe yidde wiide noon ɗum ɗon yiyama waɗɗen gueɗe ko toon to Louga ɗum jeeyi sababu noon oɗo saaha no dirta hono tonton tubab nana tigui e juuɗe e lawol gam ha joni rewrede ko yetti ko e gueɗe e pédophilie woni wondude e sukaɓe jayde libération nden ɗon ari koye en e scandale goɗɗo mo ganduɗa kay koye nde gollorto witende yebbo ɓe koliti wonde noon ko filiére goto mo ganduɗa ne tawe e société générale du Sénégal ex SGBS ɓe koliti wonde noon ko tolni e 419 millions e copraji CFA kañum woni ko wujja e nder gollorto witende yebbo ɗum ɗon noon gardiɗo on ɗon galle biteɗo Mor Gueye Sine hollitama wonde de o fawama junggo kono kadi jopama fanno ɗum ko toon to diwan mbo Diourbel jayde stade ko ɗon tigui guddirten roɓine men jayde jewɗo subaka hande Dieynaba Ndongo nden jayde waɗi ko natal omo ganduɗa ko Bruno Fernandes wondude eɓe ganduɗa ko biteɗo hono Edilson Cavani yidde jopade o match mo ganduɗa ko goto e match ji pettoji hande ko yewti e Boxing Day ɗum ko toon to Angleterre ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde kamɓe United de maɓe e kiwodiri e Wolverhampton ɗum ko sanga 20 heures ɓe koliti wonde noon ko Manchester de ina jogui ko foti wadde ha joni ha yiito hoore mum no hannirta ni kono ɗum ɓe keddimo toon to Angleterre yidde wiide homo ganduɗa ko Sadio Mané caggal nde o dañi bituji capanɗe jeenayyi o foti ripe mo ganduɗa ko Raheem Sterling to banggue histoire markude bituji jonɗi toon to Angleterre ene wayno Dieynaba ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadane e oɗo subaka hande eɗen paade eɗen gandi ko yewti ko e fait divers hono no mbiɗomi nane e kala ñande hono ko wiyete ko talata ɗum ɗon mi accuma mbaɗa développé ko adi keɗen garta hen enen koye men eyi Amadou Moussa an a paadi jayde stade wonnannode jayde meɗen ñande foof ko nden jayde kewɗen gasnirde wona ɗum koye artude ko mbiyeten ko fait divers men hande gartuɗen koye ɓen yimɓe mawɓe hande ruttiɓe e joomum men hanki guila hande foof ko ɗum wonno haala jaydeji ɗi fof ko ɗum ɓe ɓuuri artude ko enne ko ɗum jiɗɗen haalde walla ko ɗum ɓen jiɗɗen duwanade e bandiraɓe Sénégal na fof ɓe duwanama e bandiraɓe mabɓe fof kala to goni en duwanima ɗumen Amadou Moussa an gartana hen yimɓe tan seeɗa ko noon tigui hono Dieynaba aɗa andi omo gadortoɗen d' abord ko général Mamadou Niang noon ne wayno wattaki innittaki ɗo e leydi men Sénégal ko neɗɗo mo ganduɗa o gollima e golle kewɗe gollnade leydi ndi to banggue caggal leydi e nder leydi garen tan e ko ɓuuri ko mantinade o wonino toon to Guinée Bissau en tant que ambassadeur kono kadi o wonino e nokkuji kewɗi ganduɗa ko limtinde e nder Afrique Europe ha toon to Asie ko adi komo arta ɗo e leydi men Sénégal eɗen gandi e alternance gadiɗo woni ko wiyete premier alternance ɗo e leydi men Sénégal wonno ko l'an 2000 e on tuma ko Moustapha Niasse wonno hono premier ministre woni hoore jagorde suuɓima noon kanko mo ganduɗa ko général Mamadou Niang yo won jagorɗo tambiɗo gueɗe e kisal nder e hono nder leydi ko wiyete ministre de l' intérieur koye on tuma noon o heeɓi gollade e nder leydi men Sénégal kono kadi ko golle mantiniɗe saabu on tuma nomination makko haawi yimɓe holno général waɗirte ko yewti ko e hono poste civil kono ne wayno ngal ɗon gollal o moƴƴini ɗum no hannirta ni kono kadi en jii ko ɓoyani koye oɗo dialogue politique hoorejo Macky Sall woni président Macky Sall suuɓimomo yo ardo ko yewti on dialogue politique saabu kamɓe lundiɓe mbino wonde eɓe cohli neɗɗo tawi ko leɗoriɗo ajjude manam neɗɗo mo ganduɗa wonanani opposition wonanani pouvoir hay parti goto ara yo ardo on dialogue koye gon erango noon hoore leydi ndi noddimo ari o tawtora hay hande ni e ponno joɗade ngam ko yewti ko e hono gaynude ko yewti e ganduɗa woni oɗon dialogue ko to banggue rapport mum kono Allah gaynani kankone ko hanki o hoote joomi kono mbiɗani noon goɗɗo kadi ko maire mo Dalifort woɗɗani en ɗo woni Idrissa Diallo on ni ko maire to banggue lundiɓe woni kono kadi ko gorko teskaɗo to banggue golle leydi ndi o woni koye coalition Taxawu Sénégal mo Khalifa Sall kono kadi hoore leydi ndi hanki yettimo saabu darde makko eɗen gandi ko fannenke
ñagge to banggue assainissement kono kadi ko neɗɗo teskaɗo to banggue hono oɗo yoolari batollo joola caggal nde yooli omo ardi on collectif mo ganduɗa ko heeɓe lorade hen nde saabu eɗen gandi sukaɓe makko keddinoɓe e yoolede hono on ɗon batollo joola donc ɗum ɗon foof hande ko ɗum sunare mawde wonde e nder leydi Sénégal no mbiɗani noon en neldi duwaw dendagal ɓesguji Dalifort en neldi duwaw dendagal ɓesguji Sénégal eɓe e dendagal ɓesguji oɓe ganduɗa ko kamɓe ɗiɗi woni général Mamadou Ndiaye mo ganduɗa ko Idrissa Diallo. eyi ko noon kay ko en neldi ɓesguli Sénégal fof duwaw e ko ɗum wonno ko aranno men hannde e jayndeli meɗen ko wiide mon tan aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi inchallah en jetti caméraman o woni Mansour Sow alliance Thiat waalo walla mbiyen Thiat Sow eyi ko noon Amadou Moussa ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi a jarama.